Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. Jamal hiire mon tedduɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe ñiɓɓe haalirde moɗon Golal Média e salsalti muɗum ñalawma hannde o gonɗen koye aljuma 24 lewru janvier mbiyeni siilu ujunaji e 24 ko waɗi kala emin jafno on nde wonno waktu mo yimɓe ponno fuɗɗade o en puɗɗaki nden ɗum noon oɗon ɗacca hakke no fewi no mbiɗen ni ñalawma hannde o eɗen jaɓɓiɗo hen hono koɗo men musidɗo Diani Yanki gollodiɗo tawi kadi koto 2STV to woni ne wiiya Amadou Diaw mo ganduɗa kadi ko Diani Yanki jawru to banggue ñawoje e ko nandi hen kanko Amadou Diaw ni eɗen mbawi wiide wonde omo wawi kadi walla omo andini no foti lawirde karaw makko taw watta buuɗi men jewru toɓɓere tawi kadi toɓɓere ganduɗa kadi yewi to koye joljole guurade ɗe joljole gonade ɗe sikki ala no mbatten so wona kanko Amadou Diaw dokkemo tan konngol o salmodira e hettiyankoɓe Golal Média kam e calsalti muɗum caggal ɗum garen ha joni kadi e yewtere nde. Waleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Omar Elhaji mi salminima Seydi Thiam salmini dennangal bandiraɓe hettotoɓe Golal Média e calsalti muɗum en calmini kadi dennangal jandiyankoɓe ɓe ganduɗa ina goni e nder nde ɗo walde eɗen belti kadi no fewi arde hande wonde koɗoma eyi haalde ko fati no mbiɗa ni joljolle ɗe ganduɗa ina joli ga e leydi Sénégal ko fati e alhaali ñawoje ha e dawrugol ɗum noon Omar Elhaji mbeɗe hettima. eyyi Amadou Diaw tugnade e nder juɓɓude laamu Sénégal eɗen gandi sen kaali Sénégal e juɓɓude muɗum eɗen gandi min kaali hen kadi ko wiyete pouvoir exécutif woni laamu cinowo kaalen kadi pouvoir législatif laamu sartiji hani e pouvoir judiciaire hono laamu tawi kadi ko ñawoɓe hande o noon ɗeɗo cartere foof yimɓe gurto koto banggue catal hono pouvoir législatif e pouvoir judiciaire o ɗum noon jimi wiide kalten koto banggue ha joni hono gonka batirde guendir assemblée nationale leydi Sénégal hani e parlement ko adi kala Amadou Diaw holno mbawɗa sirrirante min ko wiyete parlement ko e ko wiyete assemblée nationale holko somi hen gueɗɗe holɗo hawriti hol kadi ɗo sirti kadi e nder juɓɓude muɗum mbaɗa weejo ma tan wasa wonde namdal e jabuwol mbawa kadi artande ni koto banggue ha joni kadi ko wiyete groupe parlementaire ko to leydi Sénégal ɗum ni kadi holno foti e wonano hedde sappoɓal kono hande o waɗi a famide e waylare hani to banggue service législatif o les personnel taw ko assemblée nationale ɗum ne kadi holno ɗum sifri holno way mbanna en weejo tan ko adi kadi garta eko heddi ko. eyyi Omar Elhaji a jarama e namdal ma eyyi so tawi ko ɗo e leydi Sénégal no mbiɗa ni suudu sarɗiji leydi Sénégal jogui ko 190 sarɗiyanke hen 190 ko sarɗiyankoɓe leydi ndi ɓe ganduɗa daranto ko hujjaji leydi ndi woni 150 député 15 heddiɓe ko sarɗiyankoɓe toɗɗaɓe e nder diaspora woni boowal leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko ɗum kesum ɗum ganduɗa 15 ɓeydaɓe hen ɓe ɓeyda koye laamu président Macky Sall eyyi e ɗiɗo sumgoji ɓennuɗi ko ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wiyeteɓe landa Pastef raɓɓi kinade dañi 131 sarɗiyanke rewi mabɓe ko groupe biyeteɗo Takku Wallu Sénégal mo ganduɗa ko président Macky Sall wonno tête de liste national o ɓe dañi ko 16 sarɗiyanke rewi hen ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wiyeteɓe ɓe Samoussa Kaddu woni liste mo ganduɗa ko Barthélémy Dias e wondi mum ƴettuno ɗum ɓe dañi ko sarɗiyankoɓe 4 maintenant noon heddi dañɓeɓe ko wiyete ko plus fort reste woni gotel e suudu sarɗiji leydi Sénégal e nder ɓeɗon 160 sarɗiyanke feccete ko wiyete ko des groupes parlementaires woni député ji ɓe ganduɗa ko kañumen ndendi walde
kono kadi ko kañumen ndendi miijo hay sinno ndendani walde so jeehi ha suudu sarɗiji ene mbawi dañde ko wiyete ko des affinités politiques woni nanodiral walla pamodiral eyyi ɓen ganduɗa ko kamɓe goni Pastef dañde 131 député ɓe aɓe jogui hattan dañde groupe parlementaire saabu lawol leydi Sénégal wi ko pour daña groupe parlementaire alay saago daña 17 sarɗiyanke woni 17 député kamɓe Pastef ɓe dañi groupe parlementaire mabɓe rewi e mabɓe ko ɓe ganduɗa ko kamɓe goni takku wallu woni Aissata Tall Sall en Farba Ngom en ɓe dañi ko 16 sarɗiyanke kono holko addaniɓe wadde groupe parlementaire ko biyeteɗo Abdou Karim Sall mo ganduɗa kañum yahanno ko hoore muɗum ari tawtiɓe ko Abdou Karim Sall tawtiɓe ko ɓe goni 17 sarɗiyanke ɗum waɗi ɓe mbawi wadde ko wiyete ko groupe parlementaire oɗon groupe parlementaire noon ina jeeya e ko fayidinta wonande landa walla coalition mo ganduɗa ari assemblée nationale saabu sa ala groupe parlementaire sa renaki hujjaji ma kewɗi ina mbawi ko wiyete ko yoolade e assemblée nationale kañum jogui ko gueɗe ɗiɗi ha ɗe keeɓi gueɗe tati ɓurɗe mantinde gueɗel gadanel ngel suudu sarɗiji leydi Sénégal ko toon wotate kuule noon jogui koye sifaji ɗiɗi so tawi kuulal ngal ummori koto hoorejo leydi Sénégal wiyete ko projet de loi so tawi kuulal ngal ummori koye sarɗiyankoɓe wiyete ko proposition de loi kala ko wawi hen wonde so tawi ɗum addama alay saago adde e yeeso ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni sarɗiyankoɓe jagorɗo leydi Sénégal goto mo ganduɗa kuulal ngal yeehi koye domaine mum soko environnement woni faggudu taaridi soko économie woni faggudu soko politique walla eko way noon on jagorɗo kañum ɗowata oɗon projet de loi walla oɗon proposition de loi mo ganduɗa addama e fannu muɗum so addama noon to suudu sarɗiji leydi Sénégal alay saago rewa ko wiyete ko commission technique ko commission mo ganduɗa kañum ene jogui fayida e nder suudu sarɗiji saabu tiftanen assemblée jogui ko commission ngaji kala fannu faggudu taaridi ndema awo gaynaka foof ne jogui toon commission sarɗiyankoɓe fodde jiiɗiɗo walla jeerat kañumen ndendata gona commission ɓen ko sarɗiyankoɓe ganduɗa kañumen so tawi fannu mo ƴettita o addama to suudu sarɗiji ko kañumen d' abord jurnitto projet de loi o ƴeewa ko wiyete ko exposé des motifs holko tagui projet o ummade hol nafoore muɗum ko adi ɗum ɗon ina adde suudu sarɗiji so addama suudu sarɗiji noon so tawi jaggama ko wiyete ko pléniére ni heewi ɗo rewata mi wasa junnade addama pléniére noon ministre o ara kañum waɗa défendre projet de loi mo ganduɗa ko président addi ɗum walla proposition de loi mo ganduɗa ko député jaaɗo e nder suudu sarɗiji addi ɗum wawde famminde yimɓe hol nafoore mum e hol so tawi ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni sarɗiyankoɓe ko wiyete ko les 3/5 woni capanɗe jeenayo jaadi hen firti ko oɗon projet de loi walla oɗon proposition de loi ne wawi ɓennude so ngakki ɗum ɗon noon firti ko projet de loi o wawa ɓennude firti o riwrete kono so timmi capanɗe jeenayo woni 3/5 sa ƴetti 165 député ko nden projet de loi walla proposition de loi wawata ɓennude Omar eyyi jaafoɗon tan mi ɓeyda hen seeɗa pour famminde 160 sarɗiyankoɓe holno ɓe peccira e nder leydi Sénégal waɗi koko wiyete ko liste uji ɗiɗi waɗi ko wiyete ko liste majoritaire liste proportionnel woni liste uji mo ganduɗa jeehi ko e département o on ko 112 sarɗiyanke jaltata e nder 45 département gonɗi e nder leydi Sénégal yentude e diaspora heddi liste ko wiyete ko majoritaire o kañum jogui ko 53 sarɗiyanke sa rendini foof noon won 165 sarɗiyanke firti ko liste national o no mbiɗen ni addata ko 53 sarɗiyanke liste mo ganduɗa jalti ko e département o sa ɓeydi ɗum e ko woni diaspora ko addata ko 112 sarɗiyanke firti ko Pastef ko kañum gagni e nder 45 département gonɗi e nder leydi Sénégal Pastef gagni hen 44 département Podor ko kañum gagni ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wiyeteɓe yimɓe Amadou Ba mi yejjitino haali ɗum nane coalition Jamma ak Njariñ kañum ne wonko ganduɗa dañi ɗum to sarɗiyankoɓe ko ni hunde feccori waɗi kala Amadou Diaw caggal nde mbawɗa artude e gonka batirde guel ndiɗi Sénégal no foti suɓirede tawi ko sarɗiyankoɓe joni noon to banggue ha joni kamɓe sarɗiyankoɓe woni député ji ɗi a haali no foti suɓirede ni e to banggue liste national o e liste majoritaire joni noon jiɗɗen andude ko holno foti limre landa heɓete landa foti hebde to banggue a faami limre sarɗiyankoɓe ha wawa wiyede ɓeɗo ɓe dañi a faamide sarɗiyankoɓe ganduɗa ko timmul woni ko wiyete majorité absolue to banggue kewendi timmude kono noon kadi holno foti sarɗiyankoɓe cuɓete e nder palde ɗe saabu haali to banggue a faamide falde ɗum ne kadi to banggue juɓɓude Sénégal to holno foti sarɗiyankoɓe cuɓete e nder département ji leydi Sénégal
voilà ko caggal ɗum kadi garna inni to banggue hakkeji to beele kamɓe joguiɓe keewidi ɓe eɓe jogui kamɓe poti hakke eɓe ganduɗa ɓeɗon de ina pamdi keewidi to batirde gendiri to ɗonne kadi gartana hen toon beele kamɓe poti hen hakke walla eyyi Sénégal jogui ko 1.6 sarɗiyanke sa jiiɗi dañde ko wiyete ko majorité woni keewal ngal ganduɗa ngal ɗo keewal kala ko ganduɗa ene wawi ɓennude alay saago daña feccere nde so famɗi kam daña feccere nde daña 63 sa dañi 63 sarɗiyanke comme no Benno Bokk Yaakaar jogorino e sumgoji sarɗiyankoɓe ɓennuɗi ɗi taw wona ɗiɗo ɓennuɗi ɗi to firti ka dañi majorité ɗum ko majorité woni a dañi keewal sarɗiyankoɓe kono noon keewal ngal ne waɗi ko wiyete ko majorité mécanique kono hande Pastef jogorini Pastef hande jogui ko 132 sarɗiyanke firti kala ko adda suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓennat firti ko sa rendini opposition o fof ɓe jogui ko 34 sarɗiyanke firti hande Pastef wadde majorité jogui ko majorité absolue kala ko ganduɗa addama toon ɓennat eyyi manam sa dañi feccere nde tan firti ka dañi majorité tawde kay ko 165 sa fecci ɗum laabi ɗiɗi wonata ko 63 ɓurɗo heewde o wonata ko 63 woni 83 député e liste national o ko 93 sarɗiyanke goni hen liste uji départemental ɗi goni hen ko 112 sarɗiyanke liste uji départemental ɗi ko hen wonɓe diaspora ɓe kañumen ko hen mbatte inscrire pour mbawa kañum jeeyde e sumgoji ɗi no pamirta tan no ɓuuri raɓɓikinade 45 département gonɗi e Sénégal yentude e diaspora addata ko 112 sarɗiyanke maintenant liste mo ganduɗa ko kañum woni liste national e nder leydi Sénégal foof addata kañum ko 53 sarɗiyanke sa rendini foof noon hokkuma 156 sarɗiyanke eyyi ko kamɓe poti hakke wonde kamɓe foof koɓe sarɗiyankoɓe ko ɓiɓe leydi Sénégal cuɓiɓe e sumgoji ɓennuɗi kono noon so tawi koto banggue règlement kala ɓurɗo hewde sarɗiyankoɓe sa ƴeewi ko kañum ɓuuri jogade ko wiyete ko temps d'antenne sa ari ha e pupitre o aɗa jaabo jiidani e ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni député ji gotel walla ɓe ganduɗa dañani groupe parlementaire sa ƴeewi kadi kala joguiɗo groupe parlementaire président groupe parlementaire e hoore muɗum kañum temps de parole muɗum woni happu mo totta so tawi ina jaabo walla ina namno jiidata e ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni sarɗiyankoɓe heddiɓe sarɗiyankoɓe woni ko wiyete ko député simple taw a wona président groupe parlementaire a jeeyaki e bureau o kewɗa hokkede ko hojomaji ɗiɗi woni 2 minutes ha 3 minutes alors que ɓe kañumen ina daña hattan comme no Aissata Tall Sall en comme no Ayib Daffé en ardiɓe groupe parlementaire uji kañumen ne keewi hokkede hawjumaji joyyi aɓe poti haqqeji koɓe sarɗiyankoɓe kono noon to batte keewal kadi haqqeji mabɓe potani ɗon saabu kala ɓurɗo hewde sarɗiyankoɓe walla gonɗo président gaddiɗo ɗon hunde kañum happu mum woni temps mum ɓuuri wawde hewde e député ji heddiɓe kamɓe sarɗiyankoɓe joƴƴingol mabɓe e nder batirde gendiri nde garen ɗon eɗen gandi kamɓe sarɗiyankoɓe caggal nde hoorejo leydi noddiɓe waɗi noddango convocation ɗonne kadi jonde nde holno sifori holno wayi saabu ɗon so tawi ɓe noddama eɗen gandi ɓe suwataw dañede ko wiyete hoorejo hono président assemblée suwataw heɓede joni noon so tawi jomumen gaari ko waɗi kala hol poɗɗo uddidde nde ɗon jonde adanere yanti hen kadi holɗo tugnete holɗo fawto to banggue kanko jogorto toɗɗede ho uddita assemblée o kanko hoorejo kadi gono yo janggo e jaam garta hoɗo batirde gandir nde holno suɓirte e holɗo tugnete kadi eyyi Oumar Elage a jarama ɗum ɗon koye sahaji pattam lami sahaji mantinɗi wonande suudu sarɗiji leydi Sénégal e ɗo inne ko ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni joguiɓe majorité woni kewal sarɗiyankoɓe kañumen dokka hattan wawde suɓade goto e mabɓe wona ko wiyete ko président woni ardo suudu sarɗiji leydi Sénégal ɗum ko wiyete ko majorité so tawi oɗon suɓama ko adi ɗum ɗon waɗata présidé séance on ko ɓuuri hewde ono aada yaari ɗo e nder leydi Sénégal ko wiyete ko doyen d'âge woni ɓurɗo heccude woni kala sarɗiyanke ɓurɗo mawnude ɓurɗo jogade duuɓi ko kañum heewi tottede teddugal ɗowa golle ɗe on ni ko adi ina totte ngal teddugal assemblée nationale ina jogui ko wiyete ko des secrétaire uji ɗi ko kañumen ɓuuri wawde wadde maîtrise texte uji ɗi kañumen gandi kuule ɗe gandi sarɗiji ɗi ne jarata kañumen ɓooyi assemblée tawde ɓeeɗo koɓe sarɗiyankoɓe ko ɓuuri hewde mabɓe ko hesɓe walla ni hayso gona hesɓe wonko ganduɗa ɓe ganda ɗum e alhaali ɗowgol golle secrétaire uji ɓe ganduɗa ko kañumen goni toon ko goto e mabɓe suɓate kañum waɗata diriger travaux ji ɗi ha noon ƴeewe hol ɓurɗo wonde ko wiyete ko doyen d'âge tawa ni on kadi jeeya ko e majorité o
on kañum heewi tottede ɗo e golle ɗe hande président assemblée nationale suɓate so tawi assemblée suɓima président muɗum ɓe ganduɗa kamɓe goni jogui majorité cuɓima hol jogorɗo wonde président on arata ƴetta golle ɗe so on ƴetti golle ɗe noon hanti faye ko wiyete ko cuɓogol bureau o noon ɗo e Sénégal waɗete ko wiyete ko parité ko woni kala to gorko ari ko debbo heewi hen rewde addino ni luural e oɗo assemblée ɓennuɗo ko noon kadi jiinoɗen Benno Bokk Yakar waɗirno kamɓe président heewani jeeyde e bureau saabu so tawi président woni gorko normalement premier vice président o foti wonde ko debbo kono noon tawde Benno Bokk Yakar kañumne ko noon waɗirtuno Pastef nde ari nde kañumne ko noon waɗiri nde ɓe cuɓi El Malick Ndiaye woni président assemblée nationale ɓe mbi ko on jeeyatake e bureau o firti ko jogorɗo arde goɗɗo wonde vice président makko o kadi ɓe cuɓi ɗum gorko so gorko ari noon ara debbo so gorko ari ara debbo gorko ara debbo non ha ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wiyeteɓe ɓe takku wallu kamɓe somi juumani ɓe gedduno ni saabu kamɓe ɓe mbanno proposé ko Farba Ngom jeeyaɗon ɓen mbiɓe à la place de Farba ko debbo foti arde ɗo nenne saabu ko gorko wonno ko wiyete ko Idi kañum woni ko wiyete ko premier vice président donc sa rewi doggol ngol kala to gorko ari ko debbo arata ɗon ha waɗi ni loral hakkude mabɓe firti ko vice président ɗi ko jeetata gonata ɓen ganduɗa ko kamɓe goni joguiɓe majorité mécanique kañumen kadi jogoro hen jiiɗiɗoɓe heddiɓe kañumen kewi ƴettude ko gotel eno assemblée nationale o sifori e ndiɗo mbadi ko an inni inde Farba Ngom hande o inde makko woni ko soccorte e nder leydi Sénégal haɗum taccini Sénégal yaɓana famide hono leyɗele goɗɗe eɗen gandi so wiyama Sarɗo Yanke woni député en jogui ko wiyete wotti teddugal hono immunité parlementaire ko adi foof holko woni immunité parlementaire hol teddugal ngal on Sarɗo Yanke jogui ko heddiɓe ɓe ngala kadine kanko Farba o hande o hol teddugal ngal o natti jogade e sahande o wonno Sarɗo Yanke nde ɗonne kadi gartana en hen gaga ɗum ni holko woni ittugol immunité parlementaire Sarɗo Yanke hol dawe poɗɗe rewede gam ha joni kanko Sarɗo Yanke o wasa oɗon immunité parlementaire hol dawi muɗum kadi holko heewi sabade ɗum eyyi Mouhamadou Ngom ɓurɗo lollirde Farba Sarɗo Yanke e ñalawma hande o immunité parlementaire woni wutte hurum mum teddugal ittama toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal e beetawe o eyyi ko adi ɗum noon ko haade ɗum laatade Sénégal ina jogui ko wiyete ko pool judiciaire financier on pool judiciaire financier noon ko ɗum suudu ñawirdu ndu ganduɗa ko kañumen toɗɗa ko ɓooyani ko ngam wawde ñawde kala mo ganduɗa ina tuuma ko fati e ko wiyete ko gorgol walla dirtinde koppareje walla jogade jawdi ndi ganduɗa jeeya ko fati alhaali terrorisme e gueɗe gabbitiɗe henenne ɗum ɗon noon ko caggal nde sentif goomu ganduɗa kañum ina rewidi ɗeɗon golle ɓen ganduɗa ko goni tuumaɓe jogade koppareje janane walla inɗe mumen haalede hen waɗi ko wiyete ko rapport o neldi ɗum procureur pool judiciaire financier saabu pool judiciaire financier ko ɗum suudu ñawirdu ndu ganduɗa jiidani e ñawirɗe goɗɗe ɗe ko magistrat ji nogas e jiiɗi ɗo goni hen ardi ɗum ko biyeteɗo procureur de la république financier kañum ardi ɗum on ina hufodiri e nogas e jeegomo magistrat en ko ɓen kañumen kalfina golle ɗe joni noon ndeɓe sentif neldiɓe rapport kamɓe ɓe mbaɗi saisir o mo ganduɗa ko kanko woni ministre de la justice woni jagaɗo kalfinaɗo ñawoje yidde wiide ɓe keeɓi rapport mo ganduɗa ina tuuma hen Farba Ngom ina jeeya e ko wiyete ko alhaali gergol walla koppareje ndewi e muɗum ko fati e transaction financiére ko tolni e 1.25 milliard kalis men CFA tawde noon ko Sarɗo Yanke alay sago hade lawol noddudemo alay sago wutte makko teddugal itte rapport sentif nde neldi procureur rapport au procureur de la république financier procureur de la république financier waɗi saisir ministre de la justice jafoɗon windi président assemblée nationale ɓatake wi ɗum mi heeɓi rapport ummoriɗo e naggam amin jiiɗi wutte teddugal Farba Ngom itte pour lawol wawa heɗademo saabu inde makko ina haale e alhaali ko wiyete ko mbuñaari e gueɗe gabbitiɗe hen ko tolni e 1.25 milliard eyyi ɗum noon hade waɗede noon alay sago waɗe ko wiyete ko commission ad hoc ko sarɗiyankoɓe 11 gonata hen ɓen sarɗiyankoɓe 11 noon jeenayoɓe ko ɓe ganduɗa ko kamɓe goni sarɗiyankoɓe laamu ngu wonata majorité
ɗiɗo heddiɓe ɓe ko sarɗiyankoɓe lulno ngo wonata nde nguɗon goomu sosa woni commission ad hoc kamɓe d' abord keɗoto on mo ganduɗa ko kanko goni sarɗiyanke tumaɗo woni Farba Ngom. Farba ina jogui hattanuji tati yaade o notoyo commission o ɓe keɗomo kanko Farba Ngom, walla o nella neɗɗo yaha haala e dow inde makko, walla o yaada e neɗɗo, kamɓe ɗiɗo fof ɓe jaaha ɓe jabto. Farba noon suuɓi maître Aissata Tall Sall mo ganduɗa kañum député mo rendi groupe parlementaire yaade. Aissata Tall Sall nde yeehi nde kañum wiiɓe yoɓe gaddan ɗum rapport mo ganduɗa ummorima e sentif, kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe mbi ɓe keɓani on rapport. Aissata Tall Sall wi kañum wadde wawa jeede e ɗiɗo gueɗe saabu ko woni e fewjede ko règlement de compte politique. ndeɓe jooɗi kamɓe Aissata Tall Sall guiddi yeehi waɗi conférence de presse mum, kamɓe ɓe mbaɗi rapport mabɓe yidde wiide ɓe mbaɗi koɓe ponno wadde, kono noon poɗɗo heɗede o arani, cuɓaɗo yo lomto Farba Ngom woni Aissata Tall Sall kañum ne jaɓani heɗade ɓe nawi rapport mabɓe toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal. Suudu sarɗiji ƴetti happo woni ñalawma hande o wawde ittude ko wiyete ko wutte makko hurum, wutte makko teddungal. Ɗum ɗon waɗi koye luutede sarɗiyankoɓe takku wallu, saabu en jii kamɓe koɓe gedduɓe haɗata 136 mo neɗɗo tawtora hen 120 jiiɗiɗi somi juumani gooti ina jaadi hen tato kolliti jaadani hen, tato ko mbaɗi abstenir woni mbiyani eyi mbiyani ala. Donc ko ni gueɗe ɗe cifori ha ɗo ɗo jaraten, ko ni gueɗe ɗe mbayi e heewi wadde ɗum noon ko taw kanko sarɗiyanke woni député o wonko fawa e dow makko hade laawol noddudemo. Sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ne jogui ko wiyete ko immunité parlementaire, woni sarɗiyanke wona laawol welama tan noddi ɗum. Oɗon immunité parlementaire tan ko ittaka to suudu sarɗiji leydi Sénégal, laawol ala e makko hattan. So wona noon exception goto woni ko wiyete ko flagrant délit. Flagrant délit woni a waɗi hunde joni joni ko ganduɗa nécessitani enquête, firtani losko, jarani ina waɗe losko, ɗon immunité parlementaire ma ene wawi ittede ene ɓuuri yawirde hay ɗum ne procédure uji ɗi ma mbaɗe respecté. Kono noon tawde ko dossier mo ganduɗa haalata ko alhaali haalis, haalata ko alhaali mbuñaari, alay saago rewa ko wiyete ko des juges d'instruction financier, alay saago ɓen haade noddude mo ganduɗa ko kañum woni député tuumaɗo, alay saago immunité makko itte. eyi Amadou Diaw, ɗo jofnuɗa ɗo tan oɗo saaha immunité parlementaire Farba Ngom ittama, ɗum ɗon hol dawal garawal to banggue a famide ko tuuma ko so tawi janggo jaam laatima walla ko nandi hen, holko saboto o natta wonde député hande o ina gasa walla mbiyenni ga famide teddungal ngal ittama, kono noon holko saboro o natta wonde député ha laaɓa ceer. Ɗum noon kadi hol dawal ɗo tolnoto haɗum natta, holko heewi sabade ɗum. Kadi gartana en kadi ko waɗi kadi to banggue battirguedir Sénégal to woote baɗaɗo, holko saabi hen saaha en wona vote secret, ɗum kadi holko saboro ɗum, beele koye kuule ɗe walla ala? eyyi Omar, no mbiɗani tigui ko noon. Tawde wutte teddungal makko ittama e oɗo ñalawma firti hanti ko so janggo, so ɓaawo janggo, so ɗe balɗe hanti kam justice tonguitama wawde nawandemo convocation pour o ara o noto ko tuuma e dow inde makko ko o laɓɓini ɗum. Kono noon pamen tan ha joni kanko Farba Ngom omo heddi wonde sarɗiyanke, omo heddi wonde député. Ko wutte makko teddungal woni ko wiyete ko immunité parlementaire o, ɗum woni ko itta. Kono noon omo heddi wonde sarɗiyanke, so wona o ñaawe o liɓe ha ñawore nde gasa, ko nden so liɓama o nattata wonde sarɗiyanke. Gonnoɗo suppléant makko woni lomto makko e liste départemental, tawde kanko wonno tedde liste départemental Matam, ko on jogori lomtademo. Kono noon ɗo ɗo jaraten omo heddi wonde sarɗiyanke, ko immunité parlementaire tan woni ko ala. Joni noon ñawore nde kadi ina jogui happu, tawde ko dossier mo ganduɗa haalata ko haala koppareje kewɗe, alay saago waɗe enquête. Kanko Farba Ngom mo ya o heeɗe juge d'instruction financier kañum idoro heɗademo. So heeɗimomo noon namnomo ko tuuma e dow makko kanko Farba Ngom o adda hen jababuyi. So tawi won woɗɓe kadi ɓe ganduɗa omo tumda e mumen wonde rendude ɗumen bonande hay sinno gona sarɗiyankoɓe, ɓenne kañumne ma gadde kañumen kette. Firti ko procédure o ko procédure juɗɗo, wona wutte makko teddungal ittama tan o ñawama o liɓama ala. Alay saago waɗa ko wiyete ko juge d'instruction financier mo ganduɗa koye suudu ndu woni e pour judiciaire financier on heɗotomo. So heeɗimomo ha paari, so tawi won woɗɓe ɓe o tumda jeede e alhaali mo tuuma o, ɓenne kañumen gadde keɗe. So ɓen keɗama ha paari noon, ko nden noon juge d'instruction financier o jogui hattanuji ɗiɗi wadde ɗum nooliya wiya ko Farba rewra ko de minen caggal nde min kettimi min mbaɗi losko
min jiyani haydara walla alay sago Farba ko wiya ko inde mum on ko takki hen alay sago o yaha e yeso ɓe ganda ko kamɓe goni ñawoɓe o ñawma so tawi noon o ñawama o liɓama en première instance omo jogui hattan kanko Farba Ngom wullitade toon to cour d'appel so yi cour d'appel kañum ñawtata ko ñawore ƴewtoto beele ko liɓa ko hunde fonde wonde walla hunde fotani wonde so tawi cour d'appel confirmi kadi Farba koko liɓa nden kanko Farba Ngom noon o yaha ko wiyete ko cour suprême woni suudu ñawurdu ɓurdu towde e nder leydi Sénégal ko toon noon woni jaaɓi hattirde ñawoje toon hanti so tawi neɗɗo liɓama toon firti ko hanti bawɗi ɗi uddi ko nden noon woni ko wiyete ko condamnation définitive nden inde makko ittete e doggol sarɗiyanko goɗɗo lomtomo eyyi ɗo tolniɗen ngal ɗo dawal pamen tan ha joni kanko Farba Ngom ko wiyete ko présumé innocent manam ko tuumaɗo ina sikka o waɗani tawde tan ñawore nde suwa uddude ha joni lawol ala e makko haydara so wona o ñaawe o liɓe so tawi o ñawama noon ko lawol ƴewata beele o leloto kaso losko ngo continue beele kanko Farba Ngom o haɓɓante ko wiyete ko bracelet électronique nane leydi Sénégal nane législation Sénégal walla beele ko contrôle judiciaire o waɗete passeport makko heɓte o hatte ɗannade donc ko ɗon gueɗe tolni pour le moment tigi ko ɗon gueɗe tolni pour le moment ɗum noon Amadou Diaw en gari ha ɗo yen sikki Allah en goppitto bandiraɓe hettiyankoɓe Gollal Média e calsalti muɗum emin gadiri tan so tawi yewtere waɗama ko wayni yen hojomaji dokke so nogas hojomaji capantati so 15 ɗum fawi tan ko an koɗo o dokka min hojomaji seeɗa beele kamɓe hettiɓe kadi wasata to en jogui hen ko yiwte ko haalteɗo en ko namde ɓe mbawa namdadema ɗum noon emin ñaguima nde dokkata min hojomaji seeɗa tan gam ha joni kamɓen kadi ɓe mbawa namdadema a jaram Sidi Diaw oɗo ko Mamadou Ndiaye Amadou Diaw koko Mamadou Ndiaye ɓe mbiyatamo gorko mo feeral mboɗo jogui yiɗi laɓɓitinede seeɗa e banggue ko fate Farba Ngom aɗa andi joni mbiɗa ɗo joni ko tuumaɗo tawde ko tuumaɗo firti suwa taw laatade ne woodi walla wodani kono jimmi namdade holko haɗi juge d'enquête o beele wawano noddude mo namdomo guila assemblée o itani wutti teddugal o beele juge o ne wawno noddude mo namdomo guila assemblée o itani wutti teddugal ngal ɗum noon ko namdalam garwiniwal namdalam ɗimmal ngal holko saabinde Aissata Tall Sall ari toon nde ɓe kolla so tawi aɓe jogui preuve aji holko haɗi ɓe hollude mo holko haɗi ɓe hollude lettere gummiɗe procureur manam ko holko waɗi fewuji ɗo waɗi hawo wawa andude ɗum ɗo kanko waɗi walla o waɗani holko haɗi ɓe hollude ɓe ɗum moƴƴi on beltanama no fewi JP wondude koɗo e namdal meɗen woni hen enen beele sarɗiyanke tuumaɗo hono ndiɗo mbayde beele no wawno namdede to banggue juge nodda ɗum namdo ɗum e welede mum taw fooɗanaki koma tawde ne waɗi wutti teddugal wawa notade beele ene wonanno o namde guila wutti teddugal o huncaka beele ɗum ene wona so tawi on paami jimmi namdade ko ha ɗum ronke e makko on saaha wutti o itte walla ala caggal wutti o nana e makko ɗum hay goto huccinta e makko namdal e Seydi Ndiaye mi salminima e ɗum ko lawol hokki ɗum député aɗa andi député kañum e ministre jogui ko wiyete ko privilège de juridiction hay ministre e hoore muɗum wadde ɗum convoqué ina jogui lawol wona tan wadde convoqué Doro Gueye walla wadde convoqué Oumar El Hadji ala ne jogui ɗo rewata kono noon tawde ko sarɗiyankoɓe jogui ko immunité parlementaire ɗum ko lawol Sénégal hokkiɓe ɗum so tawi ñawowo sohliɓe aɓe goni député aɓe goni e fonction député alay sago soɓe beelama ɓe mbiya koma immunité parlementaire mabɓe itte kono noon so jomum welama ene wawi noroyade taw ne jogui immunité ɗum ko choix député o kono noon sa yiiɗi jattinade kadi sa welama mbiyama immunité ma itte kono noon ne jogui lawol mi haali ɗum nani ɗo ganduɗa hay sinno immunité ma ittaka force a notoyto woni so tawi ko flagrant délit woni ko dewreɗa ko hunde nde ganduɗa a waɗi ɗum joni yimɓe en pawi hen guite mumen ko hunde nde kadi namnaki losko hewgo aɗa andi enquête ko wayno ko alhaali 125 milliards wonɓe ganduɗa ene mbaɗi ɗumen impliqué ɗum wona joni tan réglete ɗum namni peut être ko enquête juuɗe alay sago dossier o totte ko wiyete ko juge d'instruction financier ɗum waɗata noon lorsque wawno oɗon ya garta baglet alay sago noon immunité parlementaire ma wawa ittede kono noon so tawino tan ko waɗi ko
ko hunde lamde joni walla jarani losko wodɗoy ko flagrant délit ko joni jarani ko wutte makko teddugal ina itte o yaha tan o norriyo ɗum noon ko choix député o sa welama mbiya min ko alay sago immunité am itte ndem wawa norriyade ɗum ko lawol hokkiɓe ɗum e ko heddi ko kamɓe député ji ɗi no keɗiriɗen goto e mabɓe jaaɓe hen ne wiye Samba Dang haaldi o wi ko kamɓe koɓe keeɓi ko ɗum woni koɓe totti Aissata Tall Sall saabu asa nani nanden avocat ji Farba mbi ganda ko Farba rewra Farba wi anda ko rewra wondiɓe Farba mbi ganda ko Farba rewra kamɓene mataw ɓatakeji moɓe keeɓi ɗi ɓatakeji nayyi mo Aissata Tall Sall limi ñannen ɗi ko ɗimɓe kolli maître Aissata Tall Sall noon wi ɗum yonani ɗum ko gonga noon so tawi aɗa ñaawa neɗɗo alay sago ganda ko rewra kadi immunité parlementaire neɗɗo sono itte alay sago yimɓeɓe ganda holko oɗo rewra peut être ko ganduɗa ko kañum fuɗɗi yaltude e presse o woni alhaali temedere nogas e joyi jafoɗon milliard ɗi ganduɗa inde makko ina haale hen eyyi mon frère mi salminima Seydi Diallo namdal ma e ɗiɓi yerodirde namdal Mamadou Ndiaye ngal mi haali ɗum mbimi ko so tawi o wellanoma omo wawi noroyade taw immunité parlementaire makko ittaka hay sinno noon ministre de la justice waɗi ɗaɓɓade président assemblée nationale so tawi tan aɗa sikki jarani ko tumaɗa ko aɗa heeɓi haqiqa ɗum ɗon haydara wodani henen sa welama notoyɗa hay sinno aɗa jogui immunité parlementaire ɗum bonnata e golle ɗe haydara kono noon sa felliti jattinade no mbimi ni sa welama mbiya alay saago wuttama teddugal itte. Assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe tedduɓe on calminama juurama Golal Média mbaɗi koptidinde ko alda e paltor to jeeso meɗen ɗo Djibbel noonne kadi en calmini Oumar Elhadji Thiam noonne wonde koɗo meɗen ceerno Ahmadou Diaw e min namdalam ko ni wayata joni noon Farba oɗo saha joni so notima ñawore nde wonande e ñawore nde hokkimo gonga kanko Farba woni o liɓi e ɗowgu laamu nodduɗomo oɗo saha joni e ñawore ngo so liɓi hol batte liɓdemo kanko Farba hol batte ɗe addata e ɗowgu laamu gonguɗo ngu so tawi won batte addata walla ala batte addata ko fate laamu ngu ko tuumimo ko so tawi o laaɓi hen holko ɗum battinta e ɗowgu laamu gonguɗo joni ngo ko ɗum wonata namdal ngal en calmini foof en juurima en calmini dendagal bandira foof. eyyi mon frère Seydi Dia mi salminima eyyi ɗum ko hunde wawde wonde kono ko hunde sattude eyyi kono noon haɗata ne wawi wonde saabu magistrat ji ɗi c'est des magistrats vraiment chevronnés kono noon so tawi politique nannaka hen so yeehi omo wawi dañde polgu holno dañirta polgu tawde ko wiya ko transaction bancaire tawde wiya ko kalis mo ganduɗa rewi e compte uji ina gasa wonde on kalis taw kalis o ne anda holto ummi enen foof en keɗimo o wi ko so ligganimo neɗɗo yoɓatmo ko courtier omo dilla e leydi omo dilla e gueɗe goɗɗe ɗon so tawi o dañi polgu o artat o heɓta immunité parlementaire makko o jokkita golle makko wonde toon to suudu saɗiji leydi Sénégal ɗum noon ne wawi uddidde hello ko fati e démocratie Sénégal neɗɗo tuume waɗa gulali fodde lewru lebbi ɗiɗi lebbi tati caggal ɗum lawol laɓɓina ɗum ha laaɓa ɗum ne heewi kono noon c'est très rare kam en cuwa ɗum yiide taw haɗata noon kadi ko hunde wawde wonde. eyyi Seydi Diaw mi meeɗa andude wonde Diaw ne wawi ko wayni yene quoi min namdalam Seydi Diaw holko woni hen yiyandema hay sinno ni ko seeɗa en jii wonde déjà diwan Matam won fuɗɗiɓe huɓɓude ponoji holko woni hen yiyandema won fuɗɗiɓe huɓɓude ponoji won fuɗɗiɓe barde laabi oɗo dossier holko woni hen yiyandema parce que là franchement ko compital tigui rigui kalduɗa ɗo hen compital tigui rigui machallah eyyi dendi Seydi Diaw mbimi namdalam ɗimmal ngal en quelque sorte après haalande Ousmane Sonko nde wonno Agnam nde ɗum eɗen mbawi wiide bettani en kono namdalam c'est plutôt mate saha meɓe cuuɓi o bettanima saha oɗo meɓe cuuɓi mate bettanima e holko saabi ɓe cuuɓi Farba caggal keɓe kalanno ko foof holko saabi ɓe cuuɓi Farba. eyyi denni mi salminima Seydi Mbodj a yide jawjo nde ɓocciri dental ngal ko haa ko wonno e ñamde hande ko aljuma eyyi aɗa andi hande kam so tawi heddima hande analyse politique stratégie Farba Ngom waɗi hanki o ko stratégie baɗɗo fayida saabu neɗɗo foof so jaaki tan ruttoto e bandu men kadi ko waɗana hanki ko wona ko waɗi ni par ce que ko initiative yimɓe wonduɓe makko mbaɗi ɗum mbaɗi mobilisé ndendini mbaɗi
ketkeɓe koppareji luy bisuji jeehi Fouta ko ruttudemo teddungal temedere dawriyanke nana Fouta so tawi lawol noddino ɗum hay mbubu ɗojjata kono noon sa yi yimɓe jaltiri ni tan ko yidde ruttudemo teddungal kanko Farba Ngom min de duuɓi 9 ɗi gonmi e communication ɗi hirande foof mbeɗa yaha wuuro makko ko famɗi fof laabi 2 walla laabi 3 sene jaami foof kadi ko galle makko mbalanmi e mission ngajam e alhamdulillah rabbil alamin mi yi ko golli toon ko mi yi kadi ko golli e nder diwan Matam mi yi kadi yimɓe ɓe o nanni poore aéroport e ko noon hunde nde wayi yimɓe ɓe ko jagganima ko fodde mumen eyyi ko fodde mumen saabu Ousmane Sonko nde lawol wi ɗum nde yiɗi wiide ɗum guirat ko jurisprudence mum tan gaddaten fayi ko Casamance moloyi toon e kanko noon ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe mbaɗi initiative pour yidde jaggande mo e ko pamɗen ko no mbimi nani tan so tawi aɗa waɗa guyka kam wona e banque kewɗa rewnude ɗum saabu ko wiyete ko blanchiment d'argent sa nani oɗon terme firti ko kalis mo ganduɗa laaɓani ko kalis drogue kalis terrorisme walla kalis debbati gorgati en gaddi e leydi pour yidde kalis mo laaɓani yidde laɓɓidu walla kalis keɓaɗo e golle kaɗaɗe yidde nattinde ɗum e circuit o ko mbiɗa sikki so tawi a heeɓi koppareje ɗe ndewi transaction banque mbeɗen kam uddidde compte banque kam on suuɗaki saabu hande sa joguimo compte banque so tawi lawol sohli andude no foti wone compte ma banque soɓe jeehi so beelaɗa mbawi wadde bloqué entrée a mbawi wadde bloqué compte ma mbeɗa faami kam jofti wonan hen kadi ɗum ɗon tawti président Ousmane Sonko janoɗo Agnam e campagne électorale wi ko ngol woni wattan Farba wonde sarɗiyanke Allah waɗi ɗum ɗo ari hawriti hen ɗum noon foof eɗen ganda mbasɗen famde foof kam eɗen gandi jofti wonan hen kadi fuɗɗorade Farba Ngom wonko ɗum firti kadi e batte dawrugol kadi wona Farba tan ƴewɗe e balɗe ma yi woɗɓe ni sa renaki kañumen e koye mumen ma nan dille mumen ɓe ganduɗa ene gonno ɗo reddition des comptes ko hunde fonde wonde e leyɗele ɗe kala so tawi a halfinama leydi a tottama budget 5 milliards 10 milliards sa jippima aɗa foti haalande yimɓe no kalfiniraɗa walla so rapport ari haali wi minen de min ji milliard goto naati ɗo gara gadda argument ji ma kono noon Farba Ngom jogaki hay poste de responsabilité goto Farba meeɗa wonde ministre Farba ko poste électif jogui woni wonde député e wonde maire des Agnam kono noon haɗata e ko woni yeeso ko daɗani guite mon cher eyyi Seydou Mbodj Dendi eyyi suɓade oɗo saaha ko saaha pattam lamu aɗa andi oɗo saaha mo kalten Sénégal ina fayi e élection locale woni élection maire uji sa ƴeewi ni ko wiyete ko révision ordinaire des listes électorales fuɗɗoto ko ñande 1er février binditogol fuɗɗoto wonande ɓe ngala carte d'identité e yiɗɗo waylude alhaali gotirɗo mumen te hande Farba Ngom koye maire uji ɓurɗi hewde doole o jeeya e nder département mo Matam Dakas merci o jeeya e nder département mo Matam firti ko aɓe jogui kamɓe haɓoɓe makko ɓe yidde ittude makko gueɗe ɗiɗi ittudemo wonde député nde o natta jogade konngol assemblée ittudemo wonde maire o natta kadi dañde lefol ngol ganduɗa ɓiɓɓeɓe ene tottimo ɗum ko hunde sattude député o ne wawi wonde maire o ne wawi wonde so tawi o waɗama condamné ko ganduɗa ɓuuri duuɓi 5 so tawi mi jumani kanko so tawi o liɓama e ndeɗo haare nde woni so o liɓama hen fodde duuɓi 5 o perdi droit ji makko firti so élection ngaji mbaɗi kanko Farba Ngom o jogani jeede élection ngaji o nattat wonde maire haɗata noon wawi addude mbiru makko eɗen jorti kadi ko golli e nder falde nde ko kala mo addi toon mbiru ko on gagnant ko ɗum woni suɓade oɗo saaha payɗen ko élection locale e fuɗɗorade Farba Ngom kadi mi haali ɗum nane wonko ɗum firti saɗa haɓa sa ari e wolde aɗa yiiɗi heɓde polgu puɗɗortoɗa ko ɓurɓe sembolinde ɓe kono noon sa fuɗɗorima waɓe no denɗam Djiby Mody en walla puɗɗorɗa ɓen ganduɗa ko kamɓe goni Zacharia Samba en aɗa andi waɓe no yamin ni minen min karani hanti a tampat kurema gasat taw gakkokol ina keddi kono noon sa idorima waɓen Amassane Polel en Gumala en sa fooli ɓen ala ko heddi so hendu weɗi ñiiwa ala ko kelew fadi e dendi gueɗel gonguel nguel mbimi politique yaltani hen ko kanko premier ministre wiide omo andi goto e liggotonoɓe e laamu ɓennugu joguiɗo compte baɗɗo 1000 milliards ujunere milliards omo andi compte o joni noon Dendi an a majjirama ujunere nagge jeeri a majjirama nayi sappo waalo beele a woppat ujunere nagge majjireɗa jeeri ɗi ndewawi nayi sappo waalo ɗi ɗon kadi ko namnal so tawi tan ko ordre de priorité
mbeɗa sikki yiiloyaade walla jaggude moftude 1000 milliards ɓuri wadde important e tuumaɗo ina waɗi juuƴnjaaji e temedere nogas 2 milliards. Kolal Media on calminama on juuram e min namlam honon mbiɗa ni a yino na nefti yimɓe port e aéroport ewde kanko wala liggi o ligga ko aéroport ligga ko port kadi mi sikki ɗiɗo domaine ma juumen jogo connaissance walla mbaɗa concours aji e naata hen holno jogori pouvoir nannirde yimɓe port e nder aéroport yo liggoy toon tan ni tan en tant que l'homme d'affaires. eyyi mi salminima initiriɗo dikkiri jommolo eyyi ɗum ɗon hawnaki saabu kala gollal jaltugal e Sénégal ne waɗi ko wiyete ko kota ko feccere heeride nde ganduɗa way kono lowre ni way tan kono guesa waalo ni guesa waalo ngo ganduɗa ko enen foof ndendi ɗum enen wuuro ngo kono en jogui par exemple hectare leydi nde ganduɗa ɗum ɗo rokka ɗum ko salsalɓe ɗum ɗo rokka ɗum ko jawjawɓe ɗum ɗo rokka ɗum ko talɓe walla jiggoɓe walla ko way noon kotane kañumne ko noon way e jogui poste uji ɗo ganduɗa namnaki joguiɗo diplôme ko wayno wonde docker port ƴettude sakuji ko wayno fittude beddaji ko wayno wonde université ina fitta walla ina hocca on ko ganduɗa peut être namnaki expérience kewɗo joni noon directeur gonɗo tono kañum wiye ina sohli par exemple ujunere suka taw ko fittoɓe port walla ko ƴettoɓe docker uji taw ngala hay formation goto walla ngala hay heblo haɗora noon so gari kam ma mbaɗene tan heblo des semaines des séances de renforcement de capacité wiye ministre kaari département kaari rokkama temedere suka région kaari rokkama 50 suka ko noon gueɗe ɗe peccirte goto foof noon so tawi wiyama yo addu e bandu men addu e ɓe no ganduɗa ko kañumen mballata ɗum janggo e jaam ko ni Farba Ngom heɓiri poste uji ɗi ganduɗa nanni toon yimɓe mumen en cikkani taw ko ɗum corruption ala on heɓoɓe ko way noon ni mbasa hokkude jomumen gacca ha mayre en jiiɗum en jiiti ɗum par ce que eɗen gondi dawriyankoɓe presque H24 eɗen jaada e mabɓe guure mabɓe wona kanko Farba tan en jii vraiment kanko kam haalde gonga tawi tan ko Allah kaldeten no darori Matam ni mbimami goɗɗo fof memade autorité politique Sénégal ujunere neɗɗo taw ko fulɓe yontaɓe ɓurɓe Farba hewde kalis nane politique o kono ɓe Farba hande foti nafoore e dawrugol ngol taw ko wonande wonɓe Fuuta to banggue Matam to en cuwa ɗum yiide taw. eyyi on jarama no fewi namde ɗe mbaɗi fayida no fewi ko noonne kadi jaabuji mbaɗiri fayida on jarama no fewi Amadou Diaw indam heeride e inde kadi gartidde Kolal Media o hani e kippo foof e calsaltiɗi foof wonɓe ɗo en ɓe kadi duurimama kadi calminima no fewi a jarama kadi nde noriɗa e ngoɗo noddago mbawɗen vraiment kam wadde cibi e nde ɗo rogere ko noonne kadi ma mbiyani kamɓe kadi namdiɓe nanmoɓe ɗe ɓuuri wadde fayida ni sababude ko heewi kadi a heeɓi wadde ɗum décortiqué a hopti ɗum a hiñi ɗum a wiñi ɗum ha bandiraɓe gara famiri mbawi famde hen dañi hen humpito ɗum noon a jarama e ngoɗo noddago so tawi woni perkitte gonɗi hen eko namdimi ko walla joɓɓi goɗɗe ko nandi hen yafuya ɗabbama kala kadi ko fewi ko moƴƴi sikki Allah ummi koye jomiraɗo ɗum noon on jarama ketke jaam abki malaki mbalen e jaam Seydi Diaw a jarama. eyyi musidɗo Oumar El Hadji Allah jarama mi weltinima kadi dennagal hettotoɓe Gollal Media foof salminde mawɗo Dorogué e juurade mo no fewi e yettude Allah no fewi kadi ni ne weeli vraiment ko irtude bayradi kadi ine tagami wadde rafraîchir la mémoire no fewi andi droit et justice ko hunde hittunde e Sénégal wonno ɗum ɗeɓi wayde kono science sociale ni ɗum ɗeɓi wayde kono sociologie ni sa ƴeewi Sénégal goto foof ne jogui hen miijo ko ɗo jiyata démocratie kewɗo heewi wiyede ko warata trop de démocratie tue la démocratie sa yi baɗo no Bara Ndiaye mo ganduɗa ko garab ko jeernoɗo condi jubbowo ina yedda droit Aissata Tall Sall baɗɗo pratiqué droit duuɓi 35 duuɓi 40 andu ko liberté d'expression kewɗo woni e nder leydi ndi e ɗum foof e wade noon ko yettere Allah en ehima wadde haalde ko ganduɗa ko ɗum cikkuɗen yama noon neɗɗo ne juuma soko Allah neɗɗo timmani ne wawi taw won ko jaabimi hen ko yarani noon walla ko neɗɗo famani kono noon ko bani adama woni mo timmani sago men tan ko yidde famminde e rendude bandiraɓe kadi expérience seeɗa mo dañen e terrain ko fati e justice e alhamdulillah rabbil alamin guila 2018 faade ngeɗo nangue ko kañum ndewintoɗen
en tawtarama kadi procédure ji kewɗi e ñawoje kewɗe gila enquête préliminaire ha jomum yaha kaso ha condamnation définitive en ndewidima dossier ji kewɗi e kadi mi weltima vraiment e oɗo invitation Allah hokku en kadi waddude ni kadi ko juuti taw ko ganduɗa en wawa naftude rendogo ko ɗum wawa naftude rendogo yo Allah waɗanen jaam waɗanen suturo Allah jarama on jarama mi weltima vraiment on jarama no fewi salmini juurima moɗo Doro Gueye e dendagal bandiraɓe wonduɓe ɓe foof. to ɗon ko haalirde Golal Média.